somin jiima mi yiya ko Alaji Adama Samba Dadi cuusɗo casɗo pelliɗo kadante o mon gurdam adnano haalede mayde addanta ɗum yejjitede wonko gollima aduna gasa majjata mayita oɗon jaggi caggal makko oɗon muñi caɗele oɗon muñi heege e basal nde puɗɗoɗon nde o ngala jawdi o ngala kalis kewɗo banque ji dokkani on aynaɓe jaɓano huccude e moɗon eɓe ponno hoolade on jagguɗon hen ha daari konngol no wayi wade foof paana e bandiraɓe so ma mbaɗ jilluji ma mbaɗ tournéji yooɓe uddin ko kamɓe jeeyi yooɓe naaten ko kamɓe jeeyi so ɗum ala woɗɗo ƴettata janggo nafoore ɓe nimsa bisimilla caggal yettude Allah e nulaaɗo mo en calmini monsieur le maire kam woni ɗo hannde sababu pottirgol ngol ɗo haalde nde noon manis sabu hannde hene wayno min ɓuri ɗo famɗude sabu ɓiɗɗo tawi mawni ɓam ko wayno Mada Ba Nawel Sow a Aissata Sène ɓiɗɗumen salmina ɓiɗɗumen juura ɓiɗɗumen yetta miɗo salmina ɓe rewɓe dariɓe ɗo fof mi woppani hay goto sa limi tan juguma sa limi juguma ndiwa guiɗo mi salmini on fof onon fof mi juurima on weltanima on eɗen ɗono noon ɓe sukaɓe adduɓe yo mbay yo Allah waɗa dewle he barke yo taw kamɓe goni rewɓe mumen Allah hokku ɗumen hen mbutu barkini vraiment ɗum ko weltare mawdo Abou Diop arde ɗo min pottita Pindi TV saabu to to jottoyto ɗo minen min mbawa toon jottoyade hande wadde on gari ɗo a welama on gari ɗo sensibilisation saabu heno wayno cuɗɗum addi en ɗo hande kono sensibilisation banque o homo hen eɗen ɗo no honorable député Adama Sow yo Allah yurmi ɗum yaafo ɗum yo toon ɓuran ɗum gaay vraiment Adama Sow ko daraninoɗo leñol Adama Sow ko jiiɗannoɗo pulaw saabu siko on jii hande o banque dari hama tolni ɗo hande ko haɓnade tan pulaw ngu saabu o yi caɗele ɗe ni no fulɓe ɓe tampirta ceeɗu o wi pourquoi enen fulɓe en mbawa darnu banque aynaɓe caɗele ɗen dañten ceeɗu eɗen ƴetta kaake men heɗen jeeya prix bon sa foti yeey han nagge ma 600 000 gara jeeyaji 200 000 ha sooda aliment de bétail taki en mbawa darnu banque aynaɓe siko ceeɗu waɗi ƴetten ɗon prêt siki en coodi aliment de bétail si ndungu waɗi jaɓnen jeeyen ɗum addi noon initiative o kono hino wayno fulɓe ɓe noon ɓe ganda ko woni banque o saabu PAMECAS en crédit mutuel en CNCA en toon ɓe ɓuuri yiɗi koye mete o banque kambo ɓe jeeyi o woni banque aynaɓe saabu o ba ari tan ko pour haɓanade aynaɓe a caɗele ɗe ɗeɓe dañatno wadde noon ɓayde ɗum neɗɗo men ari ha addi on initiative fa addi darima hande wote belsine banque o saabu hande hino wayno hande jananoɓe han ɓuuri han hen won bénéficiaire uji saabu kamɓe garata ɓe gona éleveur uji kono ɓe gara ɓe ƴetta prix mumen ɓe gara ɓe jooɓa enen noon en ganda ko woni wadde épargne ganduɗen tan ko mbiɗa yiiɗi hande prêt mi waɗ caution mi dañi prêt wona ɗum woni banque wurnata ɗum ko wadde épargne nder épargne o hen ko yimɓe liggoto heɓe hen dañi bénéfice uji mumen onon heɗon hen mbawa ƴettu crédit ji wadde min mbiɗa on waɗa invité onon foof garon liggoɗon e banque o ko banque mo siko on gari moƴƴi noon saabu neɗɗo ne weetaki halis tan yaha nooso walla yaha mahana hen walla yaha waɗa hen ko weli ɗum banque sa ƴetti ɗum ko pour liggey liggoɗa gañaɗa hen banque o gaño hen gara sa waɗi crédit kala ko cohluɗa banque he ma dañ kono ƴettu banque gona en souffrance yimɓe cukka heɓe doga heɓe jara heɓe mo si ɓoyiɓe kultat si waɗi siko on mbaɗi ɗum ma jaranoɓe loppit banque o mbiɗa on waɗa invité mbiɗa on noddo mbiɗa welno mbiɗa on wiya gaare banque mon banque o ko onon jeeyi garon guddite banque aji hoɗon liggoɗa banque aji he ene mbawɗon e liggoto woɗɗo yetta halisaji mon hoɗon waɗa poseji ɗum koko kewili walla hoɗon resno commerçant ji gaare mbaɗe épargne halisaji mon kala jofɗon on ƴettat ɗum ala pénalité ɗum ala haydara pour wasde jumnude tan temps o weltanade hen mi weltima vraiment on jarama no fewi